Caggal yettude Allah, ko julde e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ha bajjo Aminata e Abdullahi, timmoode annabaaɓe. En njetti denndaangal banndiraaɓe, en njetti jinnaaɓe meɗen haa no feewi. En njetti neene men sabu needi men, en njetti baaba men sabu neɗɗaagal men. En njetti e denndaangal seerenɓe halifaaɓe meɗen. En njetti kadi denndaangal banndiraaɓe fulɓe. En njetti denndaangal ngenndiyankooɓe meɗen ɓe ngannduɗaa jamma e ñalawma ina ndaranii leñol men. En njetti denndaangal banndiraaɓe wattuɓe hakkille e Piindi TV, rokkuɓe en doole haa no feewi. Nde wonnoo baɗoowo yeewtere yiɗi ko yeeɓeede, te kala e sahaa emin njii darnde mon tigi e Piindi TV haa woni goonga. Ɗum noon, banndiraaɓe, en calminat denndaangal ɓe ngannduɗaa ina golla ɗo e Piindi TV. E gardugol Abou Samba Diop, en calminii mo haa no feewi. En calminii ɗo tambiiɗo galle o, hono Dawoud Moussa Dia. Wondude e denndaangal liggotooɓe ɗo, jaggani en caméra o ko Kodda Bewɗo. En calminii kadi hannde mo ngarduɗen ɗo, hono Farmata Alassane, wondude e miñi men Ramata Harouna Sow. Denndaangal banndiraaɓe ina mbatte meɗen hakkille haa no feewi, en calminii ɗumen. Nde wonnoo mbiɗen ko fulɓe fof, te fulɓe fof ko ɗo e Sénégal haa to Mauritanie, Mali haa Guinée, Niger haa Nigeria, Tchad haa Soudan, kala to ngannduɗaa ɓiɓɓe fulɓe ina heen, eɗen mbeltanoo ɗumen haa no feewi. En njejjitaani kadi denndaangal banndiraaɓe ɓe ngannduɗaa ina caggal leydi, rokkuɓe en doole haa no feewi. Hannde noon, banndiraaɓe, sen ngarii e yeewtere meɗen Dingiral Pulaagu, ngam yeewtidde e banndiraaɓe, ina hasii keewnuɗen ko yahdude e yimɓe woɗɓe yeewtidiiɓe men, kono hannde ngarɗen tan ko enen tan yeewtidde e banndiraaɓe. Nde wonnoo kala e sahaa kadi, alaa e sago mbaylen jaɓɓal. Nde wonnoo banndiraaɓe, e mbiɗen ko leñol men, njiɗɗen ko ɓamtude leñol meɗen. Sen ɓamtii leñol meɗen, alaa e sago noon ndaranoɗen leñol men. Sen ndaraniima leñol men noon, alaa e sago cirŋinoɗen. Nde wonnoo professeur Saydou Kane wiinoo, yo Allah yurmo mo, yaafoo mo. O wii leñol ko joomum en ko ma ƴetta pikkuuji e peeluuji, ngasto pine, ko ɗum woni ɓamtaare. Waɗde ngastoɗen pinal meɗen, ngastoɗen fina tawa meɗen, mbaasen majjinde cosanuuji meɗen. Ndeenen ɗemngal meɗen, mbaasen kadi wakkilaade tan e fawaade e wonde ɗemɗe meɗen kaalaaka e banngeeji goɗɗi. Hade ɗemngal meɗen waɗeede e teeruuji walla e waɗeede e avion ŋaaji, ko enen tigi haani haalde ɗemngal meɗen, paarnoroɗen ko ngonɗen ko. Nde wonnoo sa faarnoraaki ko ngonɗaa ko, ma yii paarnoriiɗo ko woni ko. Sa yeebiima leñol ma, ma yii teddinɗo leñol muɗum. Waɗde kadi teddinen leñol men. Ga gooto fof alaa ko waawi dañde, alaa ko mbaawɗaa wonde, tan ka wonaani ko ngonɗaa ko. Ko mbaawɗaa wonde fof, sa faarnoraaki ko ngonɗaa ko ne, ko heen ngartata. Waɗde sa faarnoraaki ko ngonɗaa ko kadi, njawiɗaa ko to ngummiɗaa ɗo. Te sa yawiima ko ngummiɗaa ko, njawiɗaa ko jibinɓe ma ɓe. Waɗde ina hasii kadi toppitoɗen ɗemɗe meɗen. Ngarten, mbitten leñol meɗen, ndokken doole ngenndiyankooɓe meɗen ɓe ngannduɗaa jamma e ñalawma ina darii, ina daranii leñol meɗen. Winndooɓe defte ɓe coodaaka, cooden defte ɗe, cooden kadi mballen ɓe, nde wonnoo gooto kala ina yiɗi so no dilla e leñol ngol, leñol ngol watta e muɗum hakkille gila ina wuuri. Ndeysaan, Tijjaani Aan, eɗen ciftora mo kala e sahaa, nde wonnoo ko darannooɗo leñol, hono Murtuɗo Joob en, hono professeur Saydou Kane en. Ɓeen fof, ndeysaan, gooto heen kala darannooma leñol muɗum no haanirta ni, kono teddungal ngal arata ko caggal nde joomum en njehi. Ko ndeen mantetee, ko ndeen darnetee, ko ɗeen waɗetee kiirɗeeli mumen. Kadi gila no nguurno ina fotnoo teddineede, ndokkee geɗal haa no feewi. Banndiraaɓe, hannde naateten ko e nder Fuuta. So wiyaama Fuuta, en noddi Laaw, en noddi Tooro, en noddi Hebbiya, en noddi Yirla, en noddi Boosoya, en noddi Ngenaar. Waɗde heen kala won ko haalata. Fuuta noon feccii koye kinndeeli keewɗi. Wiyaa noon so tawii en kaali haala kinndeeli ko seerndude alaa, wonaa seerndude, heddi ko huunde fof ina jogii holno yaarata. No gooto fof jogori catal muɗum ni, ko lekki tan. Catal heen fof jeyaa ko e lekki he, walla kinɗe ɗe ceerndaani en. Eɗen mbelti e kinɗe he, eɗen mbelti gooto heen kala won ko hinnde muɗum haalata, gooto heen kala won ko hinnde mum firtata, gooto heen kala won ko hinnde muɗum nafata. Nde wonno hinnde heen fof won ko haalata. Sen mbi kindeeli ɗi, nde wonno hannde eɗen njogii sukaaɓe ɓe nganndaa haa jooni Fuuta o holno feccori, nganndaa haa jooni Pulaagu o holno diidori, nganndaa haa hannde hol kinɗeeli gonɗi e nder reedu Fuuta. Wadde hannde sen mbi eɗen kaala kinɗeeli ɗi, ina keewi, kono en limtat heen tan ko ngannduɗen, walla limten tan ko ngannduɗaa won ko wittooji meɗen e heɓi rokkude en. Wadde hannde mbiɗen ko kinɗeeli meɗen, ɗum noon en ngadorto ko to subalɓe ɗo, hono Yerima en, walla Jaltaɓe en, walla Jeemayo en. Nduttoɗen kadi haa to Tooroɗɓe, wondude aynaaɓe, e jaawanɓe, wondude kadi e seɓɓe, ɓeen koye kinɗeeli he, kono kadi maabuɓe, sakkeeɓe, wambaaɓe, wondude awluɓe, lawɓe e buurnaaɓe, e wondude kadi e gallunkooɓe. Leƴƴi ɗi ina heewi, en mbaawaa limtidde ɗi fof, nde wonnoo no wayi taw koye men won ko njejjitɗen heen. Ko mbaawɗen heen yejjitde fof, yimɓe banndiraaɓe mbaawa waɗande en ɗum e commentaire. Nde wonnoo kala ko njeewtuɗen, en njeewtiraani anndude, en ƴeewtiraani ɓurde anndude yimɓe ɓe, njeewtirɗen tan ko yiɗde yeewtidde e banndiraaɓe. Nde wonnoo leñol waawa ɓamtaade gaagaa en mbittaani ɗum. Leñol waawa ɓamtaade gaagaa en kaaldaani e mum. Leñol en mbaawa ɓamtaade gaagaa en ndenndaani. Te ndenndirten ko lawƴen ɓerɗe men, ndenndirten ko jaɓen firtude, ndenndinten ko jaɓde anndude. So wiyaama leñol meɗen ɓuri alɗude, leñol meɗen ɓuri heewde janngude, leñol meɗen ɓuri daraade, wadde holko haɗi leñol men ɓamtaade? Haɗi leñol meɗen ɓamtaade ko ɓerɗe ngondaani. Haɗi leñol men ɓamtaade ko min minaagal. Haɗi leñol meɗen ɓamtaade ko gooto kala wiide goɗɗo ardata ko ɗum. Wadde hannde sen mbi ko enen fof ko en gootum, enen njiidi yumma, njiidi baaba. Wadde wona ko seerndata en, poɗɗen ƴettude, poɗɗen ƴettude ko ngannduɗaa ina nawra leñol meɗen yeeso. Te nawrata leñol men yeeso ko kaalen ɗemngal men. Nawrata leñol men yeeso ko paamondiren. Nawrata leñol men yeeso ko mballotiren. Nawrata leñol meɗen yeeso kadi ko mbaawen jaggotirde, mbaawen kadi gollodaade. So en mbii ɗoon hannde ɗiɗo kindeeji, gooto heen kala eɗen nganndi won ko liggotoo, gooto heen kala won ko firtata. So en mbii aynaaɓe, aynaaɓe kañumen fof njottoraaki aynaaɓe, walla leƴƴi ɗi fof njottoraaki aynaaɓe, kono won leñol ɓurngol anndireede, walla hinnde ɓurnde anndireede ko aynaaɓe, ko ɗum waɗi wiyaa fulɓe aynaaɓe. So wiyaama subalɓe, subalɓe kadi enen fof eɗen nganndi subalɓe ko awooɓe, ko ɗum addi subalɓe. Tooroɗɓe en kadi eɗen nganndi tooroɗɓe ko anndude ɗumen e janngude ɗumen, addani ɗumen wiyeede tooroɗɓe. So wiyaama sakkeeɓe, ko ɗatooɓe, ɓeen ko sakkooɓe feewnooɓe paɗe. So wiyaama kadi lawɓe, eɗen nganndi peewnata ko boɓi, peewna kadi lehe ɓirduɗe, ɗum addi, ɗum wiyetee lawɓe. So wiyaama kadi maabuɓe, eɗen nganndi ɓeen kadi cañata ko gude. Ɗum noon, gooto heen kala won ko nafata, gooto heen kala won ko feewnata. En njejjittaa kadi wambaaɓe. Wambaaɓe ngoni yeewtannooɓe jaambareeɓe men hanki, wondude kadi e awluɓe. Heen gooto jaambaar hanki yahataano waɗde tawa yaadaani e bammbaaɗo muɗum, tawa yaadaani e gallunke muɗum, tawa yaadaani e gawlo muɗum. Waɗde ɓeen ɗoon hannde ko ɓe ngannduɗaa ina hannde ndarani leñol ngol haa no feewi. E seɓɓe ko jaambareeɓe, ne heewi jaambareeɓe heewɓe ɓe ngannduɗaa koye nder seɓɓe ngoni. So en mbii eɗen limta tan hannde en njuumat, kono jaambareeɓe meɗen hanki heewɓe ina ngoodi fotɓe ɗo yeewteede, ma en ngartu e maɓɓe. Hono Ceerno Suleymaani Baal en, hono Koli Tengella en, hono Satige Suley Njaay en, hono Kodda Adama Ayse Eliman, Samba Demba Ali Muktar, ɓen fof ma en ngar yewtidde e maɓɓe. Nde wonnoo hannde sen mbii eɗen njeewtida e leñol meɗen, alay sago cuusen wittude, Alay sago cuusen fellitde, alay sago cuusen haalde. En kaaliraani wonde eɗen ɓuri anndude, kaalirɗen ko eɗen njiɗi yewtude, eɗen njiɗi daranaade leñol meɗen, eɗen njiɗi kadi wittude kala ko ngannduɗaa ena yaada e leñol meɗen. Ɗum noon hannde en ngari e Fulɓe aynaaɓe. So wiyaama Fulɓe aynaaɓe, kañumen ko ngaynaaka nganndiraa. Ɓeen ngoni ɓe njahata e ladde, tawa ɗumen ina njogii nayi mumen, ɓee ko nayi njogii, ɓee ko baali, ɓee ko beyi njogii, gooto heen kala kadi won ko ngannduɗaa ina jogii jimi muɗum, ina jogii taarihaaji muɗum, ina jogii ko ngannduɗaa ina anndiraa ɗum. So wiyaama Fulɓe aynaaɓe tan, aɗa anndi wambaaɓe ɓe ne nganndi holko njimanta ɗumen, hono Fantaŋ, ɓe mbii Fantaŋ ko leeɓol Fulɓe aynaaɓe. Ɗum noon, so wiyaama njaru, ɗum ko Fulɓe aynaaɓe kadi njimantee ɗum. O waɗde gooto heen kala won ko haalata. So wiyaama subalɓe, ɓeen nganndiraa ko awde, kono subalɓe ko yontaaɓe, subalɓe ngoni yimanteeɓe peekaan, subalɓe ngoni ɓe ngannduɗaa kañumen hannde ina njeyaa e ɓe ngannduɗaa ɓeydiiɓe tinnaade e leñol ngol. So tawii tan goonga weli Allah, peekaan mo njiiɗaa o haa jooni ina lawi, waɗi noon ko subalɓe ɓe. Ɗum noon no seɓɓe ko jaambareeɓe, so wiyaama kedde jamɗe ɓe ngonaa kedde jaleeɗe, e ɗum ko seɓɓe mbiyetee noon. Waɗde gooto heen kala won ko nafata e leñol ngol, gooto heen kala won ko daranii leñol ngol, gooto heen kala won ko foti witteede. Ma en ngartu gooto heen fof e leñol muɗum, mbitten hinndere muɗum, njaafoɗon, ngam mbitten ko nganndanɗaa hoore ma ina anndi, eɗen nganndi ɗum ɗoon janngo e jam ina foti waawde nafde leñol ngol. Nde wonnoo leñol ko ma janngina ɓiɓɓe muɗum, ma janngina, anndina. Eɗen mbelti kadi e sukaaɓe jooni, nde wonnoo hay so fof ƴeewaani anndude leñol, won ɓe ngannduɗaa ina paarnorii leñol e to ngoni ɗo. So en ƴeewii hannde gila e estatiiji ɗi, haa e TikTokaaji hi, aɗa yiya heen wonde daaraaji walla njiya heen yimɓe ina ñeemtina daaraaji Demmba Hammee Gise. Yo Allah yurmo ɗum, yaafo. Wonnoo ko neɗɗo darinooɗo, ko neɗɗo kadi bittannooɗo haa no feewi. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓe hannde mbaawi ñemmbude. Waɗde ɗum ɗoon, so tawii en ñemmbii ɗum ɗoon, hannde sukaaɓe meɗen ina ngitta, ina mbaɗa e TikTok. Ko waɗi enen ne, en mbaawaa daraade, mballen ɓe. Banndiraaɓe, mballen ngenndiyankooɓe meɗen, mballen winndooɓe meɗen, mballen kadi annduɓe meɗen. No wonnoo hannde won dariiɓe tigi ina njiɗi wallude leñol ngol, ina mbitta, en njetti hono Dona Sampaate en, hono Njaay Seydu Aamadu en, hono Jeyna Buubu Soh en, hono Abuu Sih en. Ngenndiyankooɓe ɓe ne keewi, ɓe limtotaako hannde, ina ndaranii leñol ngol haa no feewi, haa no feewi. En calminii ɗoon noon hannde Kaaw Tuure, nde wonnoo eɗen njiya golle baɗɗe faayiida ɗe ngannduɗaa omo waɗana ɗum leñol ngol. Omo yiɗi leñol makko, omo daranii leñol makko, omo daranii denndaangal pulaagu. Ɗum noon hannde en mbeltiima. Hojomaaji meɗen keewaani, kono kadi en njahata haa to banndiraaɓe meɗen tan, en mbaawaa yewtude hannde tawa en calminaani ɓe. Hono Hammadou Ba to Paris, la France, en calminii on. Ko Hammadou Goggam mbiyanmi ɗum, wondude Amadou Sow, on ne ko banam gorko moƴƴo, wonan to Belgique, wondude Abou De, on ko Angola woni, en calminii ɗum. En calminii kadi bani men gorko mo ngamtuɗen ɗo salminde, hono Sow Idrissa Yero, gorko mo Cide ɗo Jeeri. Ɗum noon, banndiraaɓe, en calminii denndaangal wattuɓe meɗen hakkille, kono en cuusaa jooɗaade ɗo haa ngummoɗen ɗo, tawa en calminaani kaaw meɗen Mamoudou Adama Diallo, gonɗo to Amérique hannde, wondude e bani ko debbo hono Dieynaba Adama, wondude e Fama Dieynaba, wondude e Fama May e Iba joom galle Fama Dieynaba. En calminii denndaangal banndiraaɓe wattuɓe meɗen hakkille haa no feewi. Aadi bil aadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi, aadi meɗen ko yeewtere wonde so Geno ñaawi.